أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته weltaare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma catal heblo sukaɓe afrique e dendagal ɓiɓɓe fulɓe to mbawi wonde wonirde foof jamwali moɗon musidɓe tedduɓe on jaafo en puɗɗorima inde jomiraɗo subhanahu wa taala en jettimo e bawɗe makko e balle makko kadi e karallagal makko ñande foof e ñañal makko nde tawno ko kanko tagui nde ɗo windere o tagirinde kadi ko sababu en juuli e nelaɗo makko cuɓaɗo on woni mouhammadou bun abdoullahi kanko yaadiɓe makko galle makko e dendagal rewɓe batte pelle mabɓe ha ñande yawmal qiyama en calmini bandiraɓe calminali diine l'islam ɗin gon calminali kisal calminali jurum e calminali barke assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ardi foof en calmini en juurima jinnaɓeɓe to ɓe mbawi wonde wonirde foof e wurɓe ɓe eɗen mbiya yo gurdam juut yo duuso ɓooy yo allah juutno gurdam mabɓe ha juuta kadi yo allah sellin sembina ɓe guurani ɓe eɗen mbiya yo allah yurmoɓe yaafoɓe kamɓe e dendagal maaɓe julɓe kala en calmini en juurima ardiɓe meɗen diine almameɓe men waliyaɓe meɗen halifaɓe meɗen sernaɓe meɗen en calmini en juurima halifaɓe aadaji e ardiɓe meɗen ɗeɗo pelle e dendagal ɓi pullo to wawi wonde wonirde foof eɗen mbiya yo jaame kisal duumo e joomum alhamdulillahi rabbil alamin en garti hande altine ngam addude en garti hande altine ngam addude toɓɓere gandal machallah ceerno abdoullahi sar wi hande heɓaki kono falillahi alhamdu en mbawata lomtade mo kono ma en eto tan addude ko mbawɗen ko nde tawno neɗɗo waɗata tan koko wawi e kadi bandiraɓe daña kadi ko ko beltori hen machallah ko adi kala eɗen duwonoɓe cellani ɓe yo allah rokku cellal ɓeydare ɗeɗo balɗe nde yo allah wurnu barkina so wuuri yo nafare ustare nde eɗen mbiya yo allah yurmoɓe yaafoɓe yaafo dendagal mayɓe julɓe kala hande e boowal gandal eɗen garta kadi ha joni e gandal debbo eɗen garta ha joni e ko diine l'islam hokki debbo e gueɗal eɗen garta kadi e darde debbo nde tawno a wawa haalde gandal debbo tawa haalani darde debbo ɗum waɗi ma en natirɗon tan inchallah eyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen mbiya kettuki malaki jaam rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ko adi foof kaleten ko yiyande debbo walla darde debbo rokka walla debbo hoko woni haade makko e nadde gandal eyi ɗiɗo duuɓi foof eɗen gandi won ONG ji gimmiɗi daari ene mbiyana kaptano debbo ene gaddana debbo hebde darde muɗum toon to leyɗele dowluɗe rewɓe jangguinoɓe no goodi rewɓe docteur eɓe no goodi rewɓe kadi ingénieur en partout to jaruɗa e aduna o foof rewɓen toon wonande ndeɗo windere hande kam eɗen gandi wonɗo debbo o fuɗɗi nadde taw natatano taw ko adi ɗum tarih ko adi ɗum walla gueɗe ko adi ɗum gueɗe kewɗe en tawi debbo na ardinano ko ɗen gueɗe jejjita ko faati e bangal ndenka debbo rende debbo kanko debbo o yo won hunde renade walla yo won neɗɗo denaɗo e to bangal caɗele e hokkude debbo o darde muɗum ha yuɓɓa ne jeeya e gueɗe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam saabu diine l'islam reeni debbo waɗi mo ɓiɗɗo debbo ɗon fuɗɗori te o harmini e bargol on ɓiɗɗo debbo nde wino kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala qad khasira alladhina qatalu awladahum safaha bighayri ilmin wa harramu ma razaqahum llahu iftira'an ala llah qad dallu ma kanu wa ma kanu muhtadin
o wi ɓen yimɓe perdi walla ɓen yimɓe mborama yimɓe warannoɓe ɓiɓɓe muɗumen e saabu majjere ɓe ganda ɓe mbara ɓiɓɓe mabɓe on saaha sa heeɓi ɓiɗɗo debbo a waran ɓiɗɗo debbo walla ubbanmo ni omo wuuri saabu mbiyata ka alanamo feere e alanamo moyen ɓiɗɗo debbo nden ko dongal wonno o wi ɓen yimɓe ɓe majji saabu ɓe pefintono e dow jomiraɗo subhanahu wa taala ɓen yimɓe ɓe majji e kadi ɓe gonta fewtude sen ƴeewi ɗon e kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o holli wonde neɗɗo fof walla gorko fof jogiiɗo ɓiɗɗo jogii ɓiɗɗo debbo walla jogii hayso korɗo janngini korɗo o ne'i korɗo o haa feewi naanni korɗo e dewgal ene jogii baraji to joomiraaɗo subhanahu wa taala wadde nden noon en nganndi ɓiɗɗo debbo hay jibinde ɗum ko hunde mawde neede ɗum ko hunde mawde kadi wattude ɗum kadi e laawol wattude ɗum e laawol neha ɗum e janngina ɗum fof kadi koye moƴƴere jeeya e neɗɗo e hoore mum baabiraaɗo e hoore mum no heɓa heen ko jottaranuki ɗum noon en nganndi jibinde ɓiɗɗo debbo bom koye malu jeeya o wi kadi diine l'islam reeni debbo nde o waɗi debbo joom suudu nde joomiraaɗo subhanahu wa taala wi wa min ayatihi an halaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin li qawmin yatafakkarun kanko joomiraaɗo subhanahu wa taala o wi ene kadi e kaawisaji makko o tagani on e pittali mon ɗi o tagani on rewɓe beele nde jone rewɓe he o waɗi hakkunde mon e rewɓe he gilli e njurum o wi ɗum ne jeeya e kaawisaji makko beele kadi yimɓe ene ciftora beele yimɓe kadi ene micco wonko addi ɗum sabu debbo wonko resi ɗum wonko addi debbo e aduna he te kadi foti ko resede foti ko teddinede foti ko moftede foti ko funtodirede gilli gona ɗon jurum gona ɗon ko ɗon o wi wa ashiruhunna bil maarufi gondiri e mabɓe no fewiri wadde nden debbo e gorko foti ko wondirde no fewiri debbo wona hunde joñetede wona hunde kadi joñade beele kadi ene heeɓa lebtade e oɗo aduna ala debbo o foti ko nangede e nanggal moƴƴal ko ɗum diine l'islam yiɗi hollude haade mune hollude e gandal debbo taw saabu a wawa andinde neɗɗo ɗum ɗo taw nden hunde alana ɗum valeur kanko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi hayrukum li ahlihi wa ana hayrukum li ahlihi o wi ɓuuri moƴƴude mon fof ko moƴƴude e galle mum ko min kadi ɓuuri moƴƴude mon e gallam min mbiɗa moƴƴi e gallam ha yettikade mum sahabaɓe cettima ɗum rewɓe makko e koye muɗumen cettima ɗum so neɗɗo tawi omo jotodiri e joom suudu makko e nder galle eɓe jewtida walla eɓe liggodo walla eɓe hay gajoɗo ko wayno dando en walla ko nandi hen ɗum sahabaɓe ne welanno ɗumen saabu ɓe jii e makko kanko ñemtinorde moƴƴere nde ɓe jii e makko gueɗe ɗeɓe miijanoki wonde no wawi wadde e nder galle makko watana bil islami biha umman diine l'islam reeni debbo kadi nde waɗi debbo yumma ko ɗon o ɓuuri boom hay teddude eko heddi ko o waɗi debbo yumma nde qouranel karim holli men wonde anishkuru li wali walideyka ilayya almasir ɗon ɗo wi e nder suratul luqman o wi an o bani ade walla an neɗɗo o jetta kam min jetta jinnaɓe ma wadde kala nde neɗɗo yetti allah yo rewnu hen jinnaɓe mum jinnaɓe ɓene debbo en e gorko hen kanko jomiraɗo kadi subhanahu wa taala o wi wabil walideyni ihsana o wi ya moƴƴan jinnaɓe ma yo neɗɗo moƴƴan jinnaɓe mum kala nde o wi yo neɗɗo rew allah yo hul allah yo neɗɗo rew allah o wiyata ko yo neɗɗo moƴƴu e jinnaɓe muɗum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam meeɗi haalande gorko goto gorko o no namdinomo o wi hol mo potmi moƴƴude walla holmo potmi wondude walla holmo potmi ɓadade no fewi o wi yumma o wi e hol on o wi yumma o wi hol on o wi yumma o wi hol on o wi e bamma nden woni yumma o ari laabi tati subhanallah bamma o babiraɗo o rewi hen e lawol nayaɓol ngol ko wona ɗum ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi aljannatu tahta aqdamil ummahati aljanna heɓoto ko e lespele yummiraɓe ɓe lespele mabɓe wona sa dirtini koye ngal mum tan
wona sa dirtini koyngal mum tawata toon aljanna wala ko ɗoftade ɗum e hokkude ɗum haqqe muɗum hormade ɗum ko ɗum woni ko nden jiitata aljanna o ene jeeya kadi e nden ka l'islam e debbo hokkude ɗum ndimagu laabi ɗiɗi ndimagu jaɓande hoore mum dewgal e ndimagu renande hoore mum jawdi mum sabu sallallahu alaihi wa sallam ala fof gonɗo toon bawɗo forsude debbo forcé yo naata e dewgal taw welaka dewgal ngal taw ɗum ene addana debbo o lorle enen no jinna e men dartirta neɗɗo nanna ɗum e dewgal kuma ɓe janga ɓe ganda debbo o ko foti nadde kono diine l'islam holli kam ko debbo ne jogui ndimagu jabde dewgal ene jogui ndimagu e salade dewgal te kadi ndimagu ɗimmo o ko jawdi muɗum debbo ne jogui ndimagu langu car rende jawdi muɗum ne jogui ndimagu rende ngaalu muɗum kala ko jogui walla kala ko jeeyi diine l'islam ne rokki ɗum ndimagu rende sen ƴeewi yumen khadija radiallahu anha ko debbo won omo joguino bandiraɓe worɓe omo joguino jinnaɓe omo joguino babiraɓe tokosɓe kono ala haɗani mbo rende jawdi makko haɗani mbo liggade jawdi makko wadde hen ko yiɗi e jawdi makko ɗum waɗi o golliri jawdi ndi diine l'islam o walli diine l'islam o resama hen e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e jawdi makko neɗɗo ala kaalo saabu ko kanko jeeyi jawdi makko ko sañ makko woni e jawdi he ɗum waɗi debbo ne jogui ndimagu laamu car wadde rende jawdi mum walla liggorade jawdi muɗum ko wela e kadi debbo kadi ene jogui ndimagu wasde tumede woppede wasde tumede saabu on waɗino saaha debbo fof koko tumete tan debbo fof koko wiyete gorko welete tan wiya mi seeri debbam saabu mi yiɗimo e kaari walla mi nani hono ɗen gueɗe tan ɗum ƴette locol mum fawe debbo e hunde hulɓinide ɗum waɗi kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abadan wa ulaika humul fasiqun ɓen o wi ɓen tumoɓe e rewɓe walla ɓen weddotoɓe konguɗi bonɗi e ɓeɗo rewɓe labɓe so ɓe gaddani seedeji 4 jaggueɓe kaɓɓonɓe piyonɓe e capanɗe 8 locol tewo to jaɓaneɓe seedantagal hanti abada saabu ɓen yimɓe koɓe yimɓe bonnoɓe ɗon ko laaɓal wonande debbo ɗon ko debbo rokka teddugal wonde wona hunde fotde tuyninede ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe ma en gar joni e lefol men ɗimmol inchallah weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e catal heɓlo sukaɓe afrique en gari e lefol men ɗiɗaɓol ko faati e gandal ha tengti e gandal debbo en kaali darde debbo rokka en kaali holko woni debbo hurum debbo rokka eɗen jokka ha joni en mbiɗen kadi diine l'islam ɓamti debbo nde o huccinno debbo kadi e gandal nde huccinno debbo e ɗaɓɓude gandal e saabu diine l'islam ko diine mo debbo rokka darde mawde kadi diine l'islam ko hunde rokkude e kala julɗo debbo hen e gorko hen rokkude ɗum darde moƴƴere to banggal gandal kadi ɓamtude anduɓe e diine l'islam ne ɓamti anduɓe ne rokkiɓe kadi e fodde mabɓe ɗum waɗi e aya jomiraɗo subhanahu wa ta'ala nde wi yarfa illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin wallahu bima ta'maluna khabir kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o yomo ɓamta ɓen yimɓe gonɗinɓe Allah hakkunde moɗon omo ɓamta e moɗon ɓen yimɓe gonɗinɓe Allah kañum e ɓen yimɓe joom gandal en omo ɓamta ɓe darajaji kewɗi darajaji mawɗi ɓe ɓamti e dow yimɓe no fewi kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ko kumpitiɗo ko mbatten ko sen ƴeewi e sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam gandal ko farilla
e dow kala juulɗo. So wiyama kala juulɗo noon ko juulɗo hen e debbo hen e gorko hen. Wadde gorko ko foti yiilade hen ko, debbo kadi ko ɗum foti yiilade. Ɓe poti to bangal toon. Fodde nde ndi timmi. E sen ƴeewi ko ngal woni fof, ko jangde nde woni fof, ko gandal ngal woni fof, woni gandal Qur'an, woni gandal ɗemɗe keddiɗe ɗe fof, debbo hen e gorko hen poti hen, sabu ɗum ko ɗum farilla e dow juulɗo ko woni fof. Ɗum noon woni hen pullo, woni hen leñol gongol fof ko farilla e dow muɗum. Debbo hen desaɗo e gorko hen desɗo fof ena poti jangude, sabu jangde nde ko nde wajibi, ko nde farilla e dow meɗen. Sen ƴeewi e hadisaji gandal, debbo juulɗo yewtan hen yewtere muɗum, gorko juulɗo kadi yewtan hen yewtere muɗum. Gandal yettima won nokku ha debbo hen e gorko hen poti e nder diine l'islam. Diine l'islam rewɓe ɓe darti, ɓe ɗaɓɓi janginede, sabu ɓe tawi worɓe fof gayni, worɓe ñande fof nani jangine, oɗon jaafo, worɓe ñande fof nani jangine toon to nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam. Kamɓe rewɓe ɓe nder galleji, rewɓe Madina ndenti, ɓe ngari ɓe mbi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, worɓe de gayni hadisaji ma, mate minen min ngala e ma gueɗal. O wi aha kay oɗon jogui am gueɗal, ndente ñalngu manijo garon mi jangina on. Ɓe ndenti, ɓe ngari, o jangini ɓe haɓe mbatti janginde kamɓe nene. Ɗum waɗi yummen Aisha wi taare rewɓe Ansar, taare rewɓe Madina, nde gacce muɗumen kaɗani ɗumen jangude diine muɗumen. Wadde rewɓe gacce potani jonje rewɓe, kulol fotani jonje rewɓe to bangal gandal. Rewɓe poti tan ko jangude, jalta janga, beele kadi ena nafa nde ɗo windere ko potno nafde windere nde ko. Nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi e ballal yummen Aisha radiyallahu anha, man walla min amri hadihi lbanati shay'an fa ahsana ilayhinna kunna sitran lahu minan nari. O wi kala neɗɗo jogiiɗo ɓeɗo ɓiɓɓe rewɓe kadi rutti moƴƴi e maɓɓe, ɓiɗɗo debbo tan, jibinde ɓiɗɗo debbo walla neede ɓiɗɗo debbo, fewna ɗum ha feewa, kadi jangina ɗum, nanna ɗum e dewgal. O wi wonanan ɗum suurare e nder jeyge, sabu on ɗon neɗɗo o natata jeyge, ɗum wonan heedo hakkunde makko e jeyge. O wi moƴƴere wonata faade ɓiɓɓe rewɓe tawa janginani ɓe, moƴƴere wonata faade ɓiɓɓe rewɓe tawa nehani ɓe needi moƴƴiri. Ko noon l'islam teddiniri debbo, hakkunde debbo kadi e gorko ko gonga laaɓɗo carfoti wonde ɗon, kadi ko jangde tan woni ɓamtare bani aade. Jangde woni ɓamtare debbo hen e gorko hen. Ene jeeya e calɗi gandal, gande ɗe fof ko ɗe goni kala ɗo debbo naati hen, eɗen gandi debbo ne jogui hen gueɗal, sabu debbo sallllahu alayhi wa sallam, debbo hakkille o no seeɓi, kadi Allah no rokki ɗum hakkille witto. Allah no rokki debbo hakkille witto, kadi so hakkille o yeedi tan o golloto gueɗe kewɗe. Sen ƴeewi to bangal Imamul Bukhari, o wi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, ayyuma rajulun kanat indahu walidatun ay jariyatun. O wi kala gorko jogiiɗo korɗo walla jogiima ɓiɗɗo debbo, o andinimo fa allamaha, o andinimo fa ahsana ta'limaha, o janginimo, o moƴƴini jangingol ngol, o neyimo, o moƴƴini needi ndi, o ruttima, o sotti oɗo korɗo, taw ko korɗo wonno, o nannimo e dewgal. O wi oɗo omo jogii jobdi laabi ɗiɗi. Eyyi ɗum noon ko aadinde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam hokki neɗɗo kala jogiiɗo korɗo walla neeɗo ɓiɗɗo debbo taw wona hay ɓiye. Ɗum holno dogirta e ɓiɗɗo debbo, an hoorema acca ɓiye, wadde andi ko ɓiye ko ɓuri tidde boom, wawata dogde korɗo walla doga e ɓiɗɗo goɗɗo mo neeɗa, wasa dogde ɓiye, wadde andu ko ɓiye ko ɓuri tidde e diine ko heddi ko. Kono diine l'islam serdata, hollan tan ko ɓuri tengtude koko ɗum ɗo. Ɗum noon ma batten haqqille no feewi e to bangal e jangde debbo. Eɗen ƴeewa darde debbo e to faati e dille jangde, yaha ngara jangde. Debbo dañi darde mawde e nder gandal,
debbo dañi darde mawde e nder gandal ko adi e nder gandal diine l'islam. Yummen Aisha radiyallahu anha woni joom hadiseje ha sahabaɓe ne giwa gure ne ngara ne gitta e makko jiida kadi e ɓe wondi ɓe. Kanko yummen Aisha radiyallahu anha o heɓi sharia o kala ñawoje sharia o heɓi ɗum nde wiyano ra'aytu ashaba nabiyi sallallahu alaihi wasallam al akabira yasalunaha anil fara'idi. ɗum ko goɗɗo wino noon o wi o yii sahabaɓe nelaɗo sallallahu alaihi wasallam mawɓe na namno yummen Aisha shariaji dine l'islam o na namno mo faridaji. wa ta'uddu sayyida Aisha min jumlati sittati alladhina hum aktharu sahabati ilman fa ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha kanat min a'lami an-nas bil qur'an wal fara'id wa shi'ri wa ayamil arab. o wi omo jeeyano e yimɓe jeegomo sahabaɓe jeegomo ɓurɓe hewde gandal e saha nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. kadi yummen Aisha o woni neɗɗo ganduɗo qur'an ɓur on saha omo jeeya yimɓe ɓurɓe andude qur'an e sharɗiyeji e jimi arab kañum e gurdam arabe ɓe hoore mum sabu o jangi ɗum kadi koye nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. sen ƴeewi kadi ummu darda on kadi sifama o wiyama ittafaqu ala wasfiha bil fiqhi wal aqli wal fahmi. wiyama on kadi omo jogi fiqhu o siforama gandal fiqhu o siforama haqqilantagal o siforama famuya. neɗɗo a wawata wawde fiqhu tawa ala famuya a wawata wawde fiqhu tawa ala haqqi a wona joom haqqilante ha yetti ndin kaddi. ɗum noon ɓeɗo ko rewɓe dariɓe hono maɓɓe en ha heewi ene won on debbo omo janginanno sukaɓe omo janginannoɓe qur'an omo janginannoɓe bindi ko Umar ibn al-Khattab rewi makko to bangal jangde radiyallahu anhu. yummen Hafsa kadi bintu Umar radiyallahu anha on kadi ko goto e almuɓe nelaɗo sallallahu alaihi wasallam rewi makko oɗon jaafo eyi yummen Hafsa radiyallahu anha e kanko kadi omo jeeya e almuɓe nelaɗo. kamɓe rewɓe ha yoni ha woni diɗɗal kamɓe fof koɓe jangunoɓe ala fof ko janginiɓe so wana nelaɗo e hoore mum sallallahu alaihi wasallam. wadde neɗɗo hoore mum no wawi janginde galle mum neɗɗo hoore mum no wawi janginde ɓiɓɓe muɗum so tawi an hoore ma aɗa jogani ɗum feere sa alana ɗum feere nannaɓe jangde. Sayyida Nafisa onko debbo cusɗo reedu wonno radiyallahu anha. Nafisa bun Hasan bun Zaid bun Hasan bun Ali kanko tanum Sayyidina Ali goto o mantirteno ko nafisatul ilmi nafisa gandal. Allahu akbar. oɗo debbo ko debbo tinniɗo debbo dariɗo o yahanno majlis imam Malik bun Anas o yahanno majlis imam Malik o jangoya toon o witta toon o heɓa toon gandal o arta. Sayyida Nafisa kanko ko o jangu ha hoore nde heli ha hoore nde heli omo wiyanno kanko so gorko ari dartudemo o wiyanno gorko o ko yo haalambo gueɗe nan toon omo namno gorko ɗen gueɗe so tawi ɗen gueɗe gorko on humpiti ɗen gueɗe tan o resa e mum illa ɗum o restake muɗum o namno gorko o beele kanko ene wawi faddanademo mayde beele gorko o no wawi faddanademo lebte ɓabri beele gorko o no wawi haddemo nadde jeygol hono ɗen gueɗe e te kadi ko debbo peɗɗitiɗo wonno no fewi debbo kumpitiɗo ha no fewi hono makko en ha heewi. kono noon hebde hono Nafisa kam hebde hono Sayyida Nafisa e nder diine l'islam debbo jangirnoɗo hono noon cuusɗo ko joom cuusal kadi o wonno hebde hono on debbo weeɓani oɗo saaha weeɓani sabu gandal yadata koye laaɓal gandal yadata koye nunɗal gandal kadi yadata koye ballal eyyi gandal yadata kadi koye ballal koma ma rewɓe balle ma rewɓe cuusne ma rewɓe dokke lawol jangude ɗum noon era ngoya hat tan koye bandiraɓe worɓe he e babiraɓe baba fof yo andu no foti janginde ɓiyum baba fof yo andu woni hen debbo woni hen gorko ɓiɗɗo ne so jangiɗon ha naate dewgal ɗon woni bandiraɓe worɓe ɓe gorko fof kadi yo andu joom suudu mum no foti jangude joom suudu mum no foti nafde wona janguɗo fof jooɗo e bureau ji walla janguɗo fof
hutoro ɗum to bangi goɗɗo. Neɗɗo no wawi jangude hutoro ɗum ɗo nder suudu mum, ɗum woni ɗo nafa aduna o fof. Neɗɗo no wawi jangude hutoro ɗum e nder ngendi muɗum. Neɗɗo no wawi jangude hutoro ɗum e leñol mum. Neɗɗo no wawi jangude hutoro ɗum aduna o fof tina ɗum noon ko tinnare tan ganden gandal ngal hande ko kangal tan woni sawru ɓamtare, ko gandal tan yimɓe ɓamtorto, te gandal ɓamtortengal fof ko gandal taringal ma. Holko woni gandal taringal ma? Woni ɗemgal ma, woni ko gonɗa ko, woni ko jeyɗa ko, woni diine ma o. ɗum ɓamtortoɗa taw. Sa ɓamtorima ɗum ganda gande goɗɗe ɗe, jiggoyɗa gande goɗɗe ɗe mbatta e ko mako. Saabu hande aduna o wonti aduna karallagal kesal, wonti kesam hesamago. Gueɗe ngari hen, gueɗe ɗe wajibu ma neɗɗo jangade, wajibu ma neɗɗo andade, nden woni ɓamto. Noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe, en kaddanɗo hande inchallah so Allah holli men ñalawmaji garoji ma en battoy hen ko poɗɗen wawde wattude hen ko tan. En calmini en juurima dendagal bandiraɓe, en ñaguima duwaw, en duyima kadi en ñaguima yimɓe foof duwaw, e goto foof e darde muɗum. Goto foof yo daro darde mum nde ha tiiɗa. Nde nelaɗo sallallah alih wa sallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Goto foof ene jogui darde, te goto foof yo tinno e darde mum ha tiiɗa. Debbo koye darde mum wondi jogui, gorko koye darde mum kadi. ɗum noon tinnoɗen nde tawno konngol gaɗigol e nder Qur'an ko yo neɗɗo janngo, iqra, ko yo neɗɗo janngo. ɗum noon tinnoɗen ɗoftoɗen ngol konngol janngude koye ɗoftade konnguɗi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala jeeya. ɗum noon min dardi oɗon yaafuya, eɗen mbiya wa akhiru dawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Yo jaam ñallu ɓuuroye ladde.